محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يا أمني يمين جسد الخدم طريق تجاني طريق سلام يا مريد نال الكرام يا ليت رايا محياكم تدام لباسا دوام العالم طريق تجاني طريق سلام يا مريد Alhaji Moussa Diawy salmini julɓe bente miside nde ari jokkude enɗan e meɗen gila ceerno fuɗɗi arde e leydi ndi gila ceerno fuɗɗi arde e leydi ndi ceerno rewat ɗo si ceerno reway ɗo kalluɗo tan ɗo kalluɗo kono tay meeɗaka jippede kono tawi ɗo meeɗaka jippede hunde fof ko ma arda e sababu mum tawa Allah hoddiri yotte on tuma si hewte ɗiɗo fof duuɓi ɓuri fawi e duuɓi sappo he min gardani ɗo ceerno ardamɗo e Alhaji Moussa en wona wolde benten yi'aka de wona fi wondema benten yi'aka wona kadi woldema eɓe lundi wona kadi wondema benten no lundi ala koray Allah hoddirani tawi Allah hoddirani ko ma sabu ara nde ɗum ɗo waɗa si ɗum ɗo waɗa an noon ceerno Ibrahima min noon ceerno Ibrahima a wonoyi sababu mi wonoyi sabu ha ɗum ɗo fof yultodiri mawɓe benten miside ɓe e almami central benteji ɗiɗo ceerno Mahamoudou Diallo on ɓe gimmima ɗo on immike ɗo ɓe jaɓɓoyima on jaɓɓoyike te kadi on gardani on ardani yo ceerno yettoɗo mo yo ceerno hewtuga meɗen ɗo oɗo fana bi'ereɗo ɗo o fana wi'eteɗo ɗo o ko fotanano ɗum ko piccirunde wonno ko fotana o fana ndeke yaa ko menen tan yimɓe ɓe pewjannuɗo jaka yo ko yimɓe ɓe wonno fewjude kono noon tawi Allah fewjata kono tawi yimɓe no fewja Allah no fewja mbo wi ko bente miside ko Allah wi konko ɗum jokkete ko han Allah yeɗi ɗum ɗo bente hande Allah yiɗen ɗum ɗo yo Allah wan noon yo Allah waɗu noon taw ko fana jaɓaɗo ɓurɗo kadi e dente ɗe fof ceerno wi salmini on ceerno Siradio Thiam ɓi ceerno Basirou Thiam ɓi Sidala Thiam tawi salmini on ceerno no nan ɗon ceerno Ibrahima wiiri ɗo ni wirumi ɗo ni ko lasili o fof mbo haali ɗo mi haali ɗo ɗi woodi ceerno Souley ko haalnoro bisa o ceerno Souley Balde woodi ceerno Souleymani Balde imamu central Guinée Bissau fof mboyi enen ga o wi enen ga kala ceerno ko Seydi Alaji Ali woni ceerno mum ko Seydi Alaji Ali Thiam woni ceerno mum tinuɗa a tinani faamuɗa a famani mboyi enen seeremɓe ɓe o wi enen seeremɓe ɓe tuma Seydi Alaji Ali wonta ceerno tawi ceernagu ina satti tawi jaɓaka ko ɗon mbo woni ceerno ɗon mbo gollodira ha ko yaaji ko yaaji mboyi an ceernajo a woni ceernajo jamanu mo maaro e tew ñamete ɗi foɓɓe ɗi jaale an ko an won ɗon ceernajo ko mboyi ko on jamanu enen gonɗen seere ana andi ceerno Souley ko neɗɗo bawɗo jewrereji ko wawɗo yewtude anduɗo tariha wawɗo binde kadi anduɗo cuuɗi gandal ɗi kanko haalira ni Bissau nde ɗo teppere noon ceerno miɗo ɓeydi weltade emo ɓeydi weltade kanko Alhaji Moussa weltani ceerno Ibrahima Benteng ha tenti mawɓe Benteng miside sabu Benteng miside ɗo ɓe baɗi ɗo o waɗi ɗo ko ceerno Yaya waɗi sabu oɗo garɗo ɗo o arɗo ɗo ceerno Basirou Thiam jipporono ko ɗo galle ceerno Yaya woni
fuɗɗade ma Saïdou ha ceerno Basirou woni baba ɓeɗo ɗum woni baba o Mamadou Bane baba oɗo koto Mamadou ɗum tawi ɓe jamanu ɓen ufoya ɗum tawi hiɓe ufoya Allahu akbar sabu ko ɗon ɓe garnanno sakuji ɗi sabu ko ɗon ɓe yahanayno sakuji tawi hay weloji kewani hay weloji hewani ay so menen kala ɗum siɓe haala ɗum yimɓe cikka sikka ho duuɓi amen jottaki toon duuɓi maɓɓe hewtani toon ala tawi meɗen jaaha tawi hiɓe yaha min ɓaga passaji ɗi ɓe ƴetta passaji ɗi min dondoɗi ɓe rondoɗi min naɓaɗi haaɗi jotto ɗo suudu Mamadou Yero to suudu Mamadou Yero ɗo Yankor min guittaɗi ɗon ɓe ittani ɗon min naɓaɗi Sinthiane Bassirou ɗo suudu Alaji Moutarou ko suudu Alaji Moutarou min gimmoyo ɗon ɓe immoyo ɗon min naɓaɗi haaɗi jotto ɗo suudu Amadou Magno ko suudu Amadou Magno on ko almudo Seydi Alaji Ali Ali to picci ko adi mino haala ɗum o waɗi ha o haali ɗum ɗo mi weltani Benteng ko weltare e yimɓe kadi faama sabu wonnono ɓoggol ni ko tañño ko ɓe tokki ɗum ha tiiɗi mbeydi weltare hay so mi ala ta mi yiyoyaka ɗo ndeke Mamadou heɓe musidɓe mum Benteng awa mi andiniɓe ceerno Bassirou Thiam kan woodi ceerno Siradio Thiam gandunoɗo noon bam makko so yiyimo tan anda ɗum ɗo wona ko fefida ko ni wano ko ni tan wano o Mamadou ɗi andi ɗum so bappa balawun ɗi wurno hanko seeɗa haɗannombo ama sidde fodde ko mbo welanano ceerno Basir ɗum miɗo andi ɗum on jarama noon mi weltima oɗo fana Allah rokki ɗum Benteng ji ɗi fof noon on keeɓi sabu picci ko ɓe wi ko min jingani Benteng ji ɗi ga ala hunde ko Allah hoddirta ɗum ɓe jaɓi noon piccirunde ɓe bii ɓen jaɓɓi ɓe torima en noon yo en ɗaltanɓe ceerno tawa ko law maɓɓe kadi ɓe jaɓɓi ɗo Alansara ɗo piccirunde mbimɓe si Allah jaɓi noon en mbaɗat ɗum ɓe ɓi so wona ɗum ceerno jenggoya piccide so ɓe keɓoya Alansara furro o ceerno waɗat ɗum mbimɓe so Allah jaɓi on keɓat on jarama noon min beltima ceerno wi salmini on salminadu l'islamu salminadu tijaniya Allah jarama noon on jarama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kala no ɗaminorno ɗen en tawi ko ɓuri ɗum ɗo nde wonno ko Allah hoddirta Allah hoddiri ɗum ɗo yo heɓo ɗo arabe o wi rubbama ghariqa fi tayyari man yatlubu an-nadha min al-bihari heewi garɗo heewi aruɗo wi eno sembo do pokolam ɗo seraji ga o yara tan o yanoya to nder hakkude o yanaya ko hakkudere taw wona ɗum wonno haaju makko soko ndiyam o yinno so hedditi ndiyam ɗum ɗone eɗen ɗaminino kono en ɗaminano ko yettoto ɗo kono en ɗaminaki hewtay ɗo ngol ɗo laawol en weltima e maggol ceerno yo weltima e maggol sabu mawɓe ɓe ko kaali ɗo ko ko haal ɗo ko ɓe sifani en hakkunde maɓɓe e ceerno Alhaji Mouhamadou Saïd ko ɓe sifi hakkunde ɓe ceerno Mouhamadou Saïd Manda Gounass radiyallahu anhu heewani ɗo cifane ɗen ɗum heewani ko ka ɗo haalade taw ko ceerno rokki ɗum laawol ngol tan mubasharatan taw ko ceerno rokki ɗum laawol ngol no soccudiri e muɗum immoɗo yaha ha Madina Gounass taw ko koyɗe yaari daka taw ko teppere yaari daka ɗum en mbay rinande ɗum wayrama nanede
eɗen nananno mamiraɓe men no mbaɗanno ɗen nano mamiraɓe no waɗayno ɗum ceerno Mamadou de koto Mamadou ɗo ko haali ɗo ko o haali ɗo ko hakkunde maɓɓe ceerno Basirou Thiam hakkunde ɓe ceerno Basirou Thiam ɗum kadi taw min miɗa yiɗi andude ɗum haari kanko zaati mo yiɗi ɗum andude Moussa no andi fof Alaji Moussa Diaw no andi fof amen yewtida eɓe yewtida kono mataw ko hande Allah hoddiri kono ko hande Allah hoddiri ɗum kadi yomi andu ɗum ɗo yo andu ɗum ɓeyda seede ɓeydo sembude ko wi ko damal ngal uddino kono noon ngal udditima wona e udditade ngal woni de wona udditade ngal woni de ngal udditima ngal udditike sabu sonno wonno paamirannomi sabu sonno wonno no o faamirayno ko adi hande tawanno ɗo hande wonani Allahu akbar tawno hande wonani kono noon hunde fof ko ñande Allah hoddiri hunde fof ko ñande Allah hoddiri meɗe mbirto ɗo ñande fof ñande ɓe wirto ɗo kono men ganda kono ɓe anda mataw ko hande Allah hoddiri yomen gandu ɗum yoɓe andu ɗum men gandano oɗo kange ɓe andano oɗo kange ɗi ubbaɗo men gandano ɗum ɓe andano ɗum ko tindinde tan wonde men beltima ko tindinde wonde ceerno wi weltima sabu ko men nani ɗo e moɗon ko ko men nani almami central o on ko e lontade oɗo ceerno Masaliou ɗum kadi welnimen no feewi almami so waɗanama kala almami ɗo woni ko an waɗana waɗi yimɓe so ndendi golle yimɓe si rendi golle hawti golle hay so ɓe tinodirani moni fof no ɓeyda goɗɗo nana neɗɗo fof no ɓeyda bandum muɗum o sabu ɗo en ɓeydima ɗo kadi ɗum ɗo almuɓɓe leydi ndi ɓe keeɓi damal no ɓe mbaɗi ɓe heeɓi damal no ɓe waɗira almami no handi e ɗum ɗo galle almami fewne taw ko onon tan miijani ko e mon o ñaagaki on ɗum eno haani ɓe hande kala duttiɗo e meɗen ko ɓe lottata ɗum dewgal kumete ngal kala mayɗo ko ɓe lotta kala ɓonte dewgal ko almami julde meɗen hakkunde men e Allah kamɓe waɗɓen ɗon ko kamɓe waɗa ɗon dekata ɓe ala ko kande daka yo ala ko ɓe haanida sukaɓe ɓe noon en beltanimaɓe o weltanama fulɓe mbiyata ko so ɓernde ɓuuɓi tan fulɓe wi si ɓernde ɓuuɓi du'a jaabike en beltanimaɓe o weltanama en beltanima sare nde fof weltanama joni haala ka fayda no wayno on gasni ka ni no wayno so woni ka gasinama ni o haali ko men haalanno ko o haalayno ko sabu ɗum ɗo sonno on gandano sabu so on andani ɗum ɗo wona ko ma andine ɗo kono ayi hande Allah andini on ɗum Allah andini on laslimo hakkunde moɗon e ceerno Alhaji Mouhammad Saïd on siftori hande e ko ɗum tan noon men haalanno haalayno siftinirde on laslimoɗon onon jaati ka alani koye onon zaati haalani hoore mon wonno duwawu o koko jaabi dame ɗe uddata ñalowma o so ari tan uditto sella keng en beltima no feewi ceerno wi weltima no feewi ceerno wi ɓeyditi hen wasiyade en ettoɗen no feewi e diine meɗen wasiyade en e diine meɗen so a yi eɗen beltoroni ko diine o addi ha beltoriɗen sabu kanko rendini en so rendinano en si o rendinano en pinɗo yo yaha haaju mum haaju mum wonta e yimɓe moƴƴuɓe ngari ari yomi heddo ala ko diine o waɗi ɗum ndekete ko diine o ciftinirta jaka yo ko diine on o andintinnata en ciftorten anditeten diine ɗe ñande fof seere men no haalna en dosɗe majje ɗe doyɗe majje ɗe dondiɗe diine o rondiɗe diine o ɗe ɓeydoɗen hesɗitinde ɗe hande kala goto e men so wiyama ɗo dosɗe l'islam hande kala wiya ɗo dosɗe islam eno andi
ɗum noon ɓeyduɗen tinnade beele ma en ɓeydo weltade so eɗen tinni siɗen tinni en beltoto tan ñande fof en yiyay gañaari ko heɓɗen kadi lawol cheikhna Ahmad Tidiane Sarif eɗen gandi ko ngol okki en ɗum ɗo fof mawɓe men ɓe haalteten haala mum beltoɗen ɓe koɓe tijjaniyankoɓe ɓe mbiyatake ɓe jeddi tijjani ɗum haaltake koɓe tijjaniyankoɓe kadi Allah rokkiriɓe koɓe heeɓi ko ko pour o tijjaniya de ɗo a haalata ha tampa e moƴƴereji ko tijjaniyankoɓe tan haalata mo wona tijjaniyanke kaalaɗo haala mum ko waɗi e tarikh ha yimɓe belto ala sa yi ceerno Mamadou Kambore en ceerno Saabana en yahaɗo ha Fouta Diallo Fouta Toro Madina Gounas Fula du ono woniri fofof sa yi heeɓi ko heeɓi ko ko mawɓe ɓe nangi lawol cheikhana Ahmad Tidiane ɓe birdi ɗum waɗi enen kadi kala nangunoɗo yo ɓeydo tinnade o soobo mo nangani fof debbo e gorko yo wakkilo nanga lawol ngol anda ngol lawol ngol ala debbo ngol ala gorko ngol ala suka ngol ala mawɗo kono l'islam ni tan fof rendigol no rendigol kala ko worɓe ɓe heɓata e maggol e moƴƴere rewɓe ɓe no keɓa hono muɗum ni ɗum waɗi ko haalte ko fof ko worɓe e rewɓe ɓen rendi sukaɓe ɓe kamɓe noon ngoni e wallede ko onon no wona e wallede nde wonno ko onon ngoni doole janggo sa yi ari ha ɗo heddima ko mawɓe ɓe nde ɓe ngoni sukaɓe ɓe nangi ngol ɓe soobi Allah rokkiɓe ko ɓe heeɓi ko ɗum noon tinnoɗen sukaɓe yo jaggu lawol ngol ko haalete toon ɗum ko seyɗane tan bal sawwarat lahum anfusuhum amran fa sabrun jamilun ko seyɗane tan suɗanta neɗɗo on wiya suka so nangi lawol ngol halkoto ko ma tuuba yalta e bakkatuji nde nanga lawol ngol lawol cheikhna Ahmad Tidiane ay omo tuubani ko o ngol faala ngol nangama ngol soccama ha laaɓa cer kala ko waɗannoɗa goppa lawol ngol haton jini komo laaɓani laaɓɗo kay hoko wirdanta ɗum noon wata ɓe kul wata on kul ko seyɗane wi'ata yimɓe ɓen sa nangi ngol koni eni ka paykum woɓɓe won mbiya sa nangi tan a mayat woɓɓe bo sa nangol a maya walla a feetay neɗɗo no wiyete mo jibinaka taw lebbi jeetati mayato reeduto andi o kam wona tijjaniya wari ɗum neɗɗo heɓa duuɓi ɗiɗi tan maaya ndekete fawaki e nangugol lawol jaka yo ɗum fawaki e nangol lawol ko seyɗani o tan suɗanto yimɓe ɓe ceerno Alhaji Mouhammad Saïdou o wi neɗɗo hayso a felliti wonde puyɗo nangu lawol tijjaniya ngol gona puyɗo cheikhana Ahmad Tidiane hay sa wona e puyɗo awa nanguɗa ngo wona taw ka pour sek Tidiane kala ko mbaɗata kala ko watta nangiɗɗum e lawol ngol yo wiye ko baɗo ni o ko ni wayi kono noon taw ka Tidiane yanke de
tijani o ittu yan men haala tijani ya itteten haala ko dum tan woni ko dabba l'islam o fof qur'an o hadith o foko ha yimbe laaba nde wonno neddo haala bola eno satti no labbinirta neddo haala bola Allah rokki Cheikhna Ahmad Tidiane sirru mo ganduda mo selli e deftere mo selli e sunna nela sallama no wadi hadiseje ko de cellude tottimo yo labbini yimbe be joni hande so andari si andari fodde temedde 4 million neddo eno birda lawol Cheikhna Ahmad Tidiane alamo Cheikhna Ahmad Tidiane ƴefti silama kaafa o hulbini dum ha nangi lawol ngol sondo ko non o wanno wa'atano ni gol yaltata hay fas do Maroko dole kala to wawi wondena e aduna he hande dole kala ko wawi wondena ko aduna hande Amerique Europe harisi fof e be jogi hande kala kaborgal bongal be jogi hande mana kala kaborgal bongal kono anata do to der Amerique to kono yaha der Amerique tawaton almube Cheikhna Ahmad Sarif be kay andi silama wawa hebde be andi kay silama wawa be hebude ay hatto buri woddude Europe yaha to buri woddude Europe jiya daka no wade sika sifa daka pajama onni dum foko barka Cheikhna Ahmad Tidiane taw jiida to bangal uditare meden taw yiida ka bangal fatu men uditagol meden e dañal meden e ji uditare no way hande hande sukaabe men be so jomum gaaji ma seeda qur'ana tan hunjoro si a aaji ke seeda tunga hunji qur'ana ta fiida hunji law ayan neddo fiya do daade winda sumin fiya temedde joyi daade ronka yo hunjo hande sukaabe be ayat be jangani be bada connexion mabbe e telephone aji be kebo football dum tombe yewtata be rena qur'an dum ko Cheikhna Ahmad Tidiane dum wona silama golla dum wona kafa gollata dum golli dum koko Allah rokki Cheikhna Ahmad Tidiane ko kala hen non nangudo ngol jom suudu mudum nangi o kadi burata hebude ngañaari e lawol ngol nene on no wirda baba on no wirda bibbe be ko renbe qur'ana wonata bibbe be ko dabbe tanto école wonta kala to be jaadoya ko yeso tan be yarata kala ko joomu wawi nangude kañum e gijum kañum e gorejo mum kañum hetta yeso sabu Cheikhna Ahmad Tidiane dum no tinno den e lawol ngol rewbe e worbe ballen ko jibinten ko ne biddo ma dañdo duubi 15 hebu duubi 15 nawmoro ceernajo jagginamo lawol ngol ay en kalan do haala jangde ni jangina sukaabe be jangina rewbe be so dum gasi do kembe lawol Cheikhna Ahmad Tidiane yo Allah wallu non yo Allah ren bi jaay jaram ceerno wi on jaarama so tawi won jiddo nangude si tawi woni no woodi yiddo nangude laawol ngol garewbe ga ha e worbe ga foyo ar jantore wada presenta on ma si nanga laawol ngol ceerno foto seedo to ma juulen fana inshallah yew haalama ko Allah tan woni golle ma ko sunnatan Tidiane o ne o jokku tan waɗi julɓe nden ti Muhammada